jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma altine hawri ko 17 lewru février hitande ujunnaji 2025 habruji moon en ɗemgal Pulaar titre uji men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis fuɗɗoɗon kanko Donald Trump ene wayno ko gouvernement makko kadi ɓe ƴeewi firtude décision mo ɓe mbanno pour ko fate segde ɓeɗo yimɓe liggotonoɓe toon to central uji nucléaire hande habaruji men international manaw en toon to Arabie Saoudite kanko Donald Trump mo ɗamini yaade toon fotti toon e Vladimir Putin e Zelensky no wiiri kono noon ene wayno Zelensky e nder haalluji kaalaɗi wi wonde ko peeje ɗe mbaɗata toon pour yaade toon to Arabie Saoudite ƴeewde ko fate jamma yo dañi toon to Ukraine kamɓe Ukraine naɓe en jogorani jabde ɗum taw leydi mabɓe noddaka hen ma en jaa toon Sénégal kadi ƴeewen hono kanko Bassirou Diomaye Faye ko haali ko fate rapport patuɗo en Cour des comptes jaltuɗo caggal makko ɗum noon haalluji ɗi o haali caggal nde wurmi Addis Abeba cakkitoɗen habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang rokken kadi page mo jogui en ko fate coftal balɗe ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara defuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira moon haade men nadde habaruji puɗɗorɗen d' abord koko fate weeyo jangol ɗaminogol hankigol ha ko ɗum ñalli hannde ene wayno hakkude moins 9 degré Celsius e moins 12 degré Celsius ɗum ñalli hannde ɗum noon oɗo sadio nde jarten ene wayno ko température yaata ko moins 9 degré en ɗamina ma ɓeydo sellade hedde 6 heures du matin subaka janggo hawnaki température o ma yettoyo moins 12 degré ɗum noon kadi e caggal mum fuɗɗo tellitade hedde 5 heures kikiɗe janggo température ma telloyo hedde moins 6 après caggal muɗum kadi ma continue tellade seeɗa ko fate balɗe garoje ɗe ene wayno ko ñande talata janggo tungnaɗe hande service météo ɓe kaali mbi ko ni ko température o variété ko hakkude moins 6 et moins 11 degré ɗum noon ko ñalawma e jamma foof ñande alarba nde hawnaki ma wat toɓoji seeɗa e kadi ma wat neige ɗum noon température ma varie hakkude moins 5 degré et moins 12 degré ñande alhamis température ko la même chose wonata waɗata tan ko ƴiwol watta toɓoji watta neige ene wayno ko nguleyki ma fuɗɗo wulde seeɗa ñande aljuma ma won hakkude moins 1 degré moins 12 degré donc température ma montoye ñande samedi ma en gui nangue seeɗa 3 degré Celsius dimanche wona 6 degré altine gartoyo wonoyet ko 9 degré alarba gartoyo wontoyta ko 11 degré donc ɗum woni température aji kollaɗi oɗo saha joni kono en ɗamina tan ñande alarba garawɗo en subaka ma neige o kadi continue donc ko conseilla e wonande kadi yimɓe wonoɓe Bowal bien que ɗum ɗo ko ɓuuɓol yimɓeɓe cikkata mata ɓuuɓol fotani yarede ndiyam donc ɓe mbi ko ñawuji kewɗi ne gara hen sibabude yimɓeɓe jarta ndiyam donc ene joggo caɗele ko fate cellal donc continue yarde ndiyam oto jaare ndiyam ɓuuɓɗam kono jaare ndiyam tan no jariran ɗon ni par ce que ɗom kaka ɓuuɓol e nguleyki foof ɗon ko moƴƴani habaruji jande joni hono toon to Canada ɗum noon ko Toronto avion goto ene wayno sami toon e ndiyam avion kadi ne wayno oɗo saha joni ɓe mbi ken wona sappo e jeetato neɗɗo gañima hen ɓeɗon fof nawama hôpital haalaka taw noon holko woni sababu avion jangol muɗum haalaka kadi so tawi won mayɓe avion he kono noon wayno ko ɗum woni ko reporta mbi avion ko Delta Airlines jeeyi ɗum Delta Airlines ko avion ngaji Amérique donc wonno ko juurade toon to aéroport gonɗo toon to Pearson airport caggal muɗum ene wayno ko noɓe mbiri ni ene wayno ko avion finalement waɗi accident wawi wonde foof ɗum woni ko reporta oɗo saha joni e konngol makko kanko mawɗo pompier ji toon to Toronto biyeteɗo Tad o wi wonde ko oɗo accident woni koye enquête hande kono noon ɗum ɗata wiide wonde famde yimɓe wonde ko aéroport ɗo fof no juuraɗo ɗo ene wayno ko leppani koko yoori donc andaka taw donc ɗum firti wonde ko andaka taw holko woni sababu oɗo accident hono président Trump gouvernement mum ene wayno ko ñande aljumande kadi ɓe mbawi artude décision moɓe mbanno ɗum noon décision segde yimɓe hewɓe ken won 300 neɗɗo liggotonoɓe toon to nokkuji ɗo bombuji nucléaire pewnte walla ɗo jangguete ɗum noon e wayno ko caggal nde ɓe ceeki ɓeɗon yimɓe ɓe tawi wonde koɓe gandano ɓeɗon yimɓe liggueji ɗi mbaɗa ɗe ko ɗiɗi liggueji jogui sécurité mo États-Unis ɗum noon ko caggal nde kamɓe sénateur uji surtout en républicain ji jeehi tini kaɗon haala jeehi toon to ministre toppiti ɗum fate énergie ha kalan ɗumen e wayno ko gardinaɗo direction oɗo agence ɓe mbiyata ko agence nationale sécurité pour administration nucléaire kanko biyeteɗo Teresa Robins ene wayno ko windi kankon ñande aljumande lettere fade yimɓe sekanoɓe foof o wi sekanoɓe foof ene wayno ko
lettre nde yettoto ɗumen kañum fof yo pam koko poti artude liggeyaji mumen donc nen ko ceekno ko ɗum woni ene wayno haysama ha heddi noon nogas jeetato neɗɗo tugnade hannde e datuji gonɗe oɗo lettre kadi ene wayno ko associated press kañum heeɓi ɗiɗo oɗo copie oɗo lettre ne wayno lettre o winda ko ñande 17 lewru février ɗum noon aljuma ɓennuɗo hen hande tugnade kadi ko agence associated press ko haali wi wonde ko ene wayno ko 350 yimɓe liggotonoɓe e ɗiɗo agence uji ɗiɗo nokkuji nucléaire ene wayno ko kañumen ko ñande alhamis nde gara liggueji men tan tawi liggueji hay bureau ji men fof koko coka ene wayno ko caggal mum keeɓi email aji mbiya wonde ko sekaɓe taw ala fof ko pamna hen e nder kadi ko associated press ko haali wi wonde ko nde ɓeɗon ceekade ko ɓuuri hewde e gouvernement mo kanko Donald Trump o wi ceekaɓe fof ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ɓooyani liggueji men donc ko yimɓe wonnoɓe ko mbiyata probation kono e wayno caggal muɗum ɗum ɗon tawama wona gonga e tugnade hande associated press ko haali mbi wonde ɓurɓe seekede surtout en nokkuji ɗo affaire nucléaire to woni ko toon to Texas wuuro wiyeten ko Amarillo ɓe mbi wonde ene wayno ko ngoɗon wuuro kene wona hakke 30% e budget muɗum déjà koko kamɓe gouvernement Trump ɓe guitti ɗum oɗon usine e wayno kañum hoore mum ko fewnirte ko kala koye bombuji nucléaire ɗi ɓe ndendin toon ɓe mbawa kadi analyse holko ko moƴƴi hen ko moƴƴani hen donc ko ligguey ɓurɗo wonde sensible e nder ko fate kaɓɓirde nucléaire ene wayno ko sekede yimɓe toon gouvernement Donald Trump tawi ɗum noon ko erreur ene wayno ko ɓe goni ko nimsidde pour artude ɗum noon ko jiida e ɗum ɗon hono gardineɗo social sécurité debbo biyeteɗo Michel King ene wayno e ñalawma kanko o hokki lettre makko démission ɗum noon ko caggal nde kadi hono kanko Donald Trump gouvernement makko yamiri hono doge ɗum noon ko yimɓe Elon Musk yo naat ko toon to social sécurité mbawa yiide kadi donné ji yimɓe taw ko donné ji confidentiel donc siwtinde on tan social sécurité ko kañum kadi wallata jogui yimɓe ko wayno retraité ko wayno yimɓe ɓe cellani siftinde on tan e nder kadi ko yalti ne wayno ko état ji ɗi fof surtout état ji démocrate to goni gouverneur ene wayno ko kala ko woni Medicare e kala ko woni Medicaid balle jahannoɗe toon surtout wallude yimɓe miskineɓe ko wayno ñamde ko mbiyata food stamp ko wayno cellal ko mbiyata Medicare Medicaid ko wayno transport surtout wonande handicapé ji nawede hôpital uji artireji ɗum ɗeɗon balle fof ene wayno koko dartina ɗum noon ene wayno ko ɓuuri tampude oɗo saha joni ko état ji démocrate en ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko konngol makko kanko gouverneur mo Illinois o wi ɗum ɗo fof ko nguutudu Donald Trump jogani hono kamɓe démocrate en ɗum noon firti wonde ko arani laamade e soit holli wonde ko laamu makko o ko incompétent ɓe ganda ko mbaɗata soit wonde woni koye semtande américain ji pour wiide wonde ko gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe balloje kono e wayno oɗo saha joni américain ji koyemumen nana ɓeydi tampude e tampoɓe ɓe kadi ne jeeya hen yimɓe actuellement hawnake ko wotannoɓe mo kanko Donald Trump habaruji men États-Unis cakkitortoɗen ko toon to New York e tugnade kadi ko Associated Press windi hande hono kanko gouverneur mo New York ko mbiyeteɗo kadi hokkuɗo ene wayno e nder konnguɗi ɗi o yaltino wi wonde ko nodduɗo ko yacci hono yimɓe hohoɓe wonɓe toon e département ji toon to New York ɗum noon ko ñande talata janggo ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde yimɓe nayo jiiya wonde ko kañumen gonno adjoint maire hono kanko Eric Adam ene wayno woppuɓe liggueji men e ɗeɗo balɗe tan ɓennuɗe ene jeeya hen hono kanko premier adjoint biyeteɗo Maria Torres Springer e yimɓe tato woɗɓe ganduɗa kañumen foof démissionné sibabunde mbawa liggodade kanko Eric Adam ɗum noon ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde surtout henno kanko Eric Adam caɗele ɗe o jogui oɗo saha joni wonande ko caɗele ɗe o jogui oɗo saha joni pour wawde famnude yimɓe caɗele ɗe o jogui caggal nde gouvernement mo Donald Trump e surtout e nder konngol kanko jooɗiniɗo toon hadde ministre justice ar toon kanko biyeteɗo Bow nde windi lettre wi wonde ko kala charge uji ɗi ganduɗa kala ko oɗo Eric Adam takano ko fate corruption ɗum ɗo ene wayno ko yo momte ha laaɓa ɗum ɗo fof noon ene wayno ko hunde nde ganduɗa ene kanko Eric Adam e wiide makko kanko Bow wi wonde so tawi Eric Adam en continue fawede ɗeɗo caɗele walla en foti takkede gueɗe ɗe wiya waɗi ɗe ɗum kadi haɗi ɗum wadde
liggey muɗum pour hadde caɗele immigré ji toon to New York. ko way woni fof e nder lettre mo e nder konngol ɗi windi kanko hokkul gouverneur mo New York o wi wonde ko oɗo saha joni woni ko ƴeewde est ce que holno waɗirta hawa wawa so tawi omo sohli ittude hono maire Eric Adams ittude ɗum e liggey muɗum. ɗum noon e wayno ko wi wonde ko e nder duuɓi temedde ɗiɗi e capanɗe tati e joyi hitande ko États-Unis wuri ko ene wayno ko ɗum ɗon meeɗani wadde toon to New York. kono e wayno gouverneur ene jogui oɗon droit ittude kanko maire o so tawi tan won caɗele gonɗe ɗon. caɗele ɗe noon ne wayno ko adi o ndeɗo yontere ni ene wayno ko yiyama e lebbi yiyama hitande ujunnaji 2024 yimɓe hewɓe ganduɗa liggodtono e makko kanko maire Eric Adams démissionné liggueji mum e surtout kadi caggal nde gueɗe ɗe takkaɗe puɗɗi yaltude. kono ɗeɗo balɗe kadi sibabude laamu Donald Trump kañum hoore mo yiɗi liggudade e makko e yidde kadi kanko Eric Adams wonde ko jabdemo hawnaki mawo jab policier ji gonɗi jimani makko toon to New York mballa liggodira e policier ji immigration ko fate nangude immigré ji walla ƴewde immigré ji goni ɗum ɗo fof ko hunde nde welaniɓe kamɓe adjoint makko ko wawi wonde fof ene wonde ko janggo e ñalawma kamɓe hohoɓe toon to état New York ndendata pour ƴewde ko fate kanko Eric Adams. Eric Adams noon ene wayno ko so tawi ɓe pelli ittudemo kanko maire o e wiide makko ene wayno ko kanko jogui droit kanko gouverneur jogui droit windude Eric Adams ko fate lettre pour anda o andi ɗum holko takka e caggal mum ene wayno ko Eric Adams ne jogui droit kañum hoore mum arde fota e mabɓe pour kañum hoore mum justifie e koɓe takki ɗum ko hen ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko caɗele mawɗe toon to New York. habaruji men international ko toon to Arabie Saoudite jarni ko siftinde on tan hono kanko Donald Trump ene wayno ko ɓe goni koye peeje oɗo saha joni ƴewde ko hollo no ndendinirta Russie e Ukraine toon to Arabie Saoudite pour beele mbawa dartinde haare wonde toon to Ukraine nde siftinde on tan ndeɗon haare kadi ene wayno ko kamɓe Russie mbiya wonde ɓe naati toon to Ukraine guila hitande ujunnaji 2022 ɗum noon ko mois de février wonno e nden e oɗon saaha kadi e wiide mabɓe kamɓe Russie ko wawde dartinde gueɗe ɗe ganduɗa henna kamɓe Ukraine en mbaɗata surtout henne koɓe gortono hen ko wiide Ukraine ne jeeya e OTAN ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum kamɓe Russie ɓe mbawi heftude leyɗele kewɗe toon to Ukraine e ko jiida kadi e koɓe keftuno e guila hitande ujunnaji 2014 e dunde wiyetede Crimea. ko wawi wonde fof ene wayno ko e tungnade konngol gomigol toon to laamu makko kanko président Vladimir Zelensky o wi d'abord ene wayno ko kamɓe Ukraine koɓe leydi jeydi hoore muɗum ko leydi kadi ene wayno ko ala fof nde ɓe mbawi jebde e nanodiral bawgal wonde fof taw ngal ɗo nanodiral nde haaldata nde kamɓe ɓe tawa ɗum noon e wi wonde ko ene wayno ko e wiide e yidde mabɓe kamɓe Ukraine ɓe jiiɗi so tawi haalane haale walla nanodiral ne nane surtout yimɓe ne potti toon to Arabie Saoudite alay saago leyɗele Europe jeeya hen o haali kadi widde mabɓe kadi so tawi nanodiral waɗama pour ko wiyete yimɓe soldateɓe nelde toon to Ukraine rende ko fate en haareji to mbattu toon ene wayno ko alay saago kamɓe Europe naaɓe mbawa addude ken won temedere ujunere troupe taw ko yimɓe Europe naaɓe pour mbawa walludeɓe ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko haala ka nen ɓeydo jiiɓade kono ene wayno kanko Donald Trump taw namda ko fate en est ce que président Zelensky ne jogori arde o wi on no foti arde Putin no foti arde woɗɓe kadi no poti arde kono ko fama tan ene wayno ko kamɓe américain ji oɗo saha joni ɓe jiiɗa kala Europe naaɓe jillude ko fate maslahaji walla kaldigal jogorgal wadde toon to Arabie Saoudite donc e siftinde on tan e nder journal uji men hanki en kalino hono kanko ministre des affaires étrangères mo États-Unis e kanko kadi envoyé spécial mo Donald Trump ene wayno kamɓe fof eɓeni wayno koɓe jogori wiyaɓe toon to Arabie Saoudite hawnaki Donald Trump kañum hoore mum ma fottoy toon e mabɓe e hawnaki kañum hoore mum majjode toon e Vladimir Putin ɗum ɗo fof kadi ko sibabude muɗum hono kamɓe leyɗele Europe ɓe mbawino rendude hannde ko yacci toon to Paris ɗum noon rendudeɓe toon surtout ko wasdeɓe weltade oɗo saha joni hono kanko Donald Trump walla laamu kesum ngu États-Unis rokkude gueɗe kewɗe kanko président Putin pour d' abord haade makko kanko haade États-Unis kañum hoɗum haaldude e Zelensky e kadi jabde Putin ko ñaagui foof surtout ñagade wiide wonde ko
wiide wonde ko Ukraine fotani wonde membre OTAN wonde ko Ukraine kadi wawa heftude won leyɗele wonɗe ɗe ganduɗa kamɓe Russie pawi en juuɗe mabɓe taw ko leyɗele ɗe ganduɗa ko keftinaɗe walla wiide wonde ko Ukraine rokkida Putin gonga hay sindo haaluji puɗɗaki taw waɗede ko wawi wonde fof ene wayno ɓe ndendi toon kamɓe ɗeɗo leyɗele Europe taw ko leyɗele ɓurɗe jeeyade OTAN pour wiide wonde ɓeydade rokkude doole e ɓeydade kadi ƴeewde holno ɓe pewjirta ko fate militaire uji ɗi ganduɗa sene poti nawede toon to Ukraine so tawi guerre o deeƴi holno ɗum wayata ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko Zelensky kadi nder konngudi jaltuɗi ɗum noon ko hunde nde haalno guel ñande ne wayno ko holli wonde ko o sallima ndi ganduɗa henna gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Amérique ɓe ñaguinoma pour yo rokkuɓe won minerai won soɓe jiiɗi so tawi omo yiiɗi Amérique walla ɓe ko fate en guerre o walla ɓe deeƴir ɗum ɗum noon ene wayno ɗum ɗo fof ko kanko Zelensky pratiquement o weltaki oɗo saha joni si babunde façon négociation mo kanko Donald Trump mo fuɗɗi o tawde o fuɗɗori d' abord ko haaldude e Russie naɓe walla rokkude ɗumen gonga ko wawi wonde fof andaka taw ko kaɗo haala jogori waade kono eko fama tan e ñalawma he hono kamɓe délégation mabɓe kamɓe Russie yettima toon to Arabie Saoudite ɗum noon ɓe potoyi toon kadi e délégation mo kamɓe États-Unis ɗum noon ministre des affaires étrangères mo États-Unis hono Marco Rubio ene wonde kadi yimɓe ɗiɗo hohoɓe taw ko gouvernement mo États-Unis neldi ɗum donc ɗum ɗo fof ko hunde oɗo saha joni fuɗɗima kadi jiiɓade holno kamɓe tan e États-Unis e kamɓe Russie tan ɓe mbawi joddade tan eɓe kalda tawa Ukraine naɓe garani donc ɗum firti e wonnande journaliste uji Al Jazeera mbi wonde ɗum ɗo firti wonde ko déjà won jingganaɗo d' abord guila kalduguel waɗani toon to Sénégal e tugnade kadi e habaruji gomiri ɗo Sénégal hono kanko président mo Sénégal Bassirou Diomaye Faye caggal nde umi jullu makko toon to Addis Abeba to Éthiopie ene wayno nde o yetti Sénégal nde o haali haala kewko ko fate rapport jaltuɗo mo rapport mo mbiyata Cour des comptes yaltini o wi wonde ene wayno ko kamɓe nde ɓe laami nde o wi wonde nde ɓe ƴefti nde ɓe laami nde ene wayno ko ɓe mbawi tawde wonde ko leydi ndi henna ene wayno ko ala kalis haydara o wi donc kalisaji ponnoɗi koɓe ɗaminno ene ɓe tawa ɗon pour wawde ɓeydade wallude ngaalu leydi ndi henna walla kadi wallude gurdam kala citoyen sénégalais ene wayno ko ɗeɗon nguɗon ngaalu wodani donc wi ko ñama leydi ndi ene heewi ha ɓurti e kadi ene wayno ko kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗo kalisaji gummotono walla ɗo ngaalu ummotono ɗum ɗo fof ene wayno koko foñña koko ñama haalaɓe donc ene wayno ko ɗum ɗo fof ari kadi ko taw kamɓe eɓe jogui eɓe gandi leydi ndi eɓe jogui anniye moƴƴi pour wallude leydi ndi ɗum noon ko kanko Bassirou Diomaye Faye donc e nder konngudi ɗo haala wi wonde ko ene wayno ko gouvernement laaminoɗo leydi ndi hono mo Macky Sall ene wayno ko kañum bonniri leydi ndi bonni leydi ndi no fewi ko sifini toon tan oɗo rapport mo ganduɗa kanko kamɓe cour de compte biyaɗo waɗi ɗum o ene wayno rapport addi caɗele toon no fewi wonande kadi opposition wonande harala eɓe hewɓe mbi wonde ko rapport o enne wona rapport gummiɗo to cour de compte ko rapport gummiɗo toon de gouvernement kono wonande laamu ngu e wonande kadi yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe surtout en supporteɓe parti Pastef mbi wonde ko ɗum woni rapport o ɗum ko enquête ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ene wayno ko kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition e surtout en yimɓe wonnoɓe APR walla yimɓe wonnoɓe takku wallu koɓe kontinde haare mabɓe ha hande wiide wonde ko eɓe jiiɗi preuve aji rapport o baɗɗo ɗum par ce que ɓe jiyani hen signature ɓe jiyani hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa holko rapport o holko yahata ni par ce que kala ko haalete e rapport o oɗo cour de compte biyeteɗo surtout e nder konngudi makko kanko Aissata Tall Sall oɗo cour de compte ko kañum hoore mum ko kañum validno walla ko kañum rimɗinno ɗiɗo compte uji fof guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati holko waɗi oɗo saha joni kamɓe oɗo tribunal kadi ɗum mbiyata cour de compte arte kadi wi hande wonde ko ɗeɗo kiitel fof tuggi hitande ujunnaji sappo e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati kala compte uji mbaɗaɗi hen ko rimɗinno aduna ko fenade donc moƴƴani ɗum ɗon donc ene wayno ko ene addi jibru toon to Sénégal toon no fewi kadi hawnaki ɗum ɗo kadi ma addoye hawnaki caɗele politique seeɗa wonande laamu ngu e wonande kadi opposition
hande ko fate Sénégal ene wayno ko hande tunnade kadi ko konngudi gummi toon to radio France International wonɗo vidéo goto jaltannoɗo ne haala gueɗe ɗe ganduɗa henna parɗe compte cour de compte surtout ene haala gueɗe ɗe ganduɗa henna bonnitoje laamu leydi Sénégal e nder oɗon vidéo ene yiyetono henna signe uji radio France International e signe uji France 24 oɗon vidéo noon ene wayno ko wonno ɗum ko site goto biyeteɗo Afrique confidentiel oɗon ko site goɗɗo kadi ko kañum hoɗum ligguey muɗum ko tout le temps ko yennude gouvernement Sénégal donc ene wayno réaction radio France International waɗi hannde nder lettre moɓe bindi ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko infox ene wayno ko titre uji mabɓe walla symbole aji mabɓe kutorama taw wona kamɓe haaloɓe oɗon article wona journaliste uji mabɓe wona kamɓe jamiri ɗum kamɓe ala ko nayiɓe ko dukete toon to Sénégal ko donc ɗum ɗo fof ko siftinde yimɓeɓe tan yimɓe ndeno ka ɗiɗo médiaji surtout en technologie no wayi hewde ni won gueɗe ɗe jiyata neɗɗo ne haalata ene wawi taw wona oɗon neɗɗo kaalo kadi wona ko jiiɗa fof so tawi a anda source mum to ummi mbiya aɗa ɓennina walla mbiya an hoorema aɗa gonɗin ɗum ɗon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare gasaden journal men ko jokkodirde e Tidiane Niang o wawa rokkuden ko joguinen ko fati coftal ɓalli Tidiane Niang bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencudi pottitte championnat mo leydi Mauritanie deuxiéme division ñalawma hannde Widad mo Arafat kañum hiwdirno équipe ASC Police kiwdiral ngal wawi gasir ko dekki 0-0 FC Brakna kañum heeɓi fartange yesso équipe FC Zatar loggi ɗiɗi ndiga championnat mo leydi Mauritanie deuxiéme division en jokki ñalawma janggo 16h30 GMT to stade olympique mo Nouakchott FC Daral Barka ma hiwdir équipe olympique mo Sabha jencudi kiwindire coupe inter arena futsal hitandu junnaji ɗe nogas e nayyi hitandu junnaji ɗe nogas e joyyi en jokki ñalawma hannde waɗi ko kiwindiral gotal ko élimination direct ñalawma hannde jingue heeɓi fartange ɓennude tawal ɗimmal caggal nde ɓe keeɓi polgue yesso kippu Coumba Ndaw taw ko loggi jeegom e ndiga hayre mbar kañum heeɓi fartange yesso kippu Darel Barka loggi ɗiɗi e loggol gotol kiwindire ñalawma hannde kippu Brem kañum heeɓi polgue yesso kippu Wajjo taw ko loggi nayyi loggi ɗiɗi ñalawma hanki kippu Dafor kañum heeɓi polgue yesso kippu Wending taw ko loggi ɗiɗi e ndiga Dawlel kañum heɓino fartange yesso kippu Bulli loggi ɗiɗi e ndiga Sinthiane Diama kañum heeɓi fartange yesso kippu Jammel loggi jeegom e loggi tati jencudi championnat mo leydi Espagne kiwindiral gasgal ko ɓoyani ko FC Barcelone kañum heeɓi polgue yesso kippu Rayo Vallecano taw ko loggol gotol e ndiga radio Jowol Sare Ligue des champions ma fuɗɗi to ñalawma janggo gam tawtorede 8e de finale kiwindire retour sanga waktuji nogas woni 20h GMT Bayern Dominique ma jabbo kippu Celtic kiwindiral ale ko Bayern wawno hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol Benfica ma hiwindire kippu Monaco 20h GMT kiwindiral ale ko Benfica wawno hebde polgu loggol gotol ndiga Atalanta ma hiwindire kippu Club Brugge ko Club Brugge wawno hebde polgu kiwindiral ale loggi ɗiɗi e loggol gotol 17h45 GMT ñalawma janggo Milan AC ma hiwdir kippu Feyenoord de Rotterdam kiwdiral ale ko Feyenoord de Rotterdam wawno hebde polgu loggol gotol e ndiga Ligue des champions en jokki ñalawma ɓawo janggo Real Madrid ma hiwdir kippu Manchester City kiwdiral are ko Real wawno hebde polgu loggi tati e loggi ɗiɗi PSG Eindhoven ma jabbo kippu Juventus kiwdiral ale ko Juventus wawno hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol Paris Saint-Germain to Parc de France ma hiwdir kippu Brest ñalawma ɓawo janggo kiwdiral ale ko Paris wawno hebde polgu loggi tati e ndiga Dortmund 17h45 GMT ma hiwdir kippu Sporting mo Portugal kiwdiral ale ko Dortmund wawno hebde polgu loggi tati e ndiga kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kayɗe en calmini hettiyankoɓe haalirde radio to mbawi wonde fof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonno en e ɗemgal Pulaar gasi alaɓe haldanomo on ko musidɗo moon Amadou Touré en ballodiri hannde e journal hono Tidiane Niang goto joɗiniɓe en toon to Mauritanie yen mbaal jaam ha janggo kadi on jarama